Jom wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw Pindi TV en garti katande jomiraɗo subaka hande o ngam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi. alarba sappo e ɗiɗi lewru jeetaɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal eɗen pulɗoro e jande guendirde Le Soleil kam simen jandiyankoɓe ɓe garti ko eɗen ɗon jamiroje wonande kay hoorejo jagorɗo leydi Sénégal Al Amin Lo ɗe o waɗi fewde e ɓe ganduɗa kañum woni dendagal jagorɗo leydi Sénégal ɗe ganduɗa kay no waɗi ɗumen concerné ko yewti alhaali ɗin ɗon pijirloji e biyeteɗi Jeux olympiques de la jeunesse kanniyaɗo yuɓɓineɗe ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kolliti noon ko balɗe capanɗe jeetati tan woni ko heddi e ɗin ɗon pijirleji ko ɗum jeeyi sababu noon kanko jagorɗo o hirjitini ɓe ganduɗa kañum woni jagorɗe ɗe moni kala golle ɗe totta e ko yewti on ɗon fannu nde waɗata feere toppito beele golle ɗe enen mbawa e yarude ha no hannirta ni ete ko letti noon ko yewti alhaali guila tan de e ɗin ɗon nokkuji mo ɗum yuɓɓinte hani e ɗin ɗon laaɓi ɗi ganduɗa kay ko nawoji ha toon to golle ɗe to waɗete to tugi tan ko ɗo e damol kongo Dakar ha yetti to Diamniadio ha yettani ma toon to Saly to Mbour to ete ɗum kala ine e nder jayinde nde ete kono noon kam simen jeynenkoɓe ɓe garti e Ousmane Diagne mo ganduɗa kay kañum woni e cuɓaɗo keso hoorejo suudu ganduɗa kañum woni conseil constitutionnel mo leydi Sénégal o arti ɓe garti noon e kanko Ousmane Diagne ɓe kolleti kay o waɗi wondore makko honɗon ɗo wondo noon o arti noon e ko yewti alhaali ɗen ɗon golle ganduɗa kay ina pattimo e ko yewti on ɗon fannu ɗum kala ina tawe e jayde guindire nde Le Soleil ƴeewoyen jayde témoin quotidien ko hen kam simen jeynenkoɓe ɓe garti ɓe mbi ko conseil constitutionnel Ousmane Diagne kañum kay ko golle mawɗe noon goni kay ko patti ɗum ko caggal nde hoorejo leydi ndi toɗɗimo nde o wonata gardiɗo conseil constitutionnel holno o ɗiɗi kam musidɓe men jeyndiyankoɓe ɓe mbaɗi noon e natal makko kanko Ousmane Diagne ganduɗa kay o ƴetti golle holno wiiri e jayde nde yiyete jayde arti noon e on ɗon code des douanes mo leydi Sénégal ɓe garti ɗiɗo wayloji ɗi ganduɗa kay mbaɗi hen ɗum kala ina tawe e jayde Le Témoin quotidien jayde Le Point kañum arti ko yewti e alhaali hôpital mo Tivaouane kam e omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne caggal kay nde ɓe ganduɗa kañum woni avocat ji makko ha joni nde ne jokki wadde erago fewde e ñawoje leydi Sénégal beele kay nde client mabɓe omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne waɗante ko wiyete ko non-lieu woni tan on ɗon tuma muya pawaɗo e dow makko itte ha laaɓa ceer momte ha laaɓa ceer holno wi kam musidmen jeynenkoɓe goɗɗo kay mo ganduɗa kañum nen ene woni nde fayi koye momtanede ko wadno mo ganduɗa kañum woni mawɗo Malick Mbaye mo ganduɗa kay ɓe mbi ko o heeɓi wellitare makko woni tan liberté holno wiiri kam musidmen jeynenkoɓe ko ɗum jeeyi sababu noon jayde L'Observateur artidi e natal makko kanko mawɗo Malick Mbaye ɗo ɓe mbi e caggal hitande e balɗe nogas ɗe Woudoumba e suudu dumbirdu kanko mawɗo Malick Mbaye o wattindima heɓde wellitare makko kanko noon konnguli makko ene tawe jayde nde ɗo o wi o meeɗa memde o meeɗa dirtinde ɗen ɗon koppareje ɗe ganduɗa kay kañum woni ko o tuuma holno waɗiri e gardidi e natal muɗum jande nde arti noon e mo ganduɗa kañum woni Ousmane Diagne mo ganduɗa kay kañum woni hoorejo conseil constitutionnel ɓe mbiɗen de ko kanko ne o arti e ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa kay ina pattimo ko noon kadi o wondi noon ɗen ɗon wondor noon holiti kay wonde mo ɗofto ko noon kadi mo o hormo dendagal sarɗiyeji kam e kuule ɗum woni ko tawate e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde l'Observateur jayde Tribune quotidien kañum arti ko yewti e alhaali déclaration de patrimoine toon to ganduɗa kay kañum woni OFNAC ɓe mbitande ko OFNAC kañum kay waɗi épinglé hewɓe ɓe ganduɗa kay ko jagge mawɗe taw noon ko gollotoɓe hani e conseiller ji toon to présidence de la république holno waɗiri kam simen e jeyndiyankoɓe ɓe garti noon e ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum OFNAC nde woni o wadde ɗum koko yewti e on ɗon fannu kolliti noon wonde kay ko yewti on ɗon fannu hewɓe noon ɓe ganduɗa kay ko cabinet ji président de la république kam e woɓɓe ganduɗa kay ko yimɓe teskinaɓe walla mantinɓeɓe kañumen kay mbo ganduɗa ine mumen ine tawe e ngol ɗon doggol ko ganduɗa kay OFNAC ɓayyini ɗum ko yewti alhaali on ɗon déclaration de patrimoine ɗum woni ko tawate e jayde Tribune quotidien jayde Point arti ko hen arti ɓe mbitan ɓe mbaddi noon yewtere e hakkude mabɓe e mo ganduɗa kañum woni Babacar Ba gonnoɗo hete gardiɗo nden ɗon ko lorde wiyetede OFNAC garti noon eko yewti alhaali
déclaration de patrimoine woni moni kala habre ko jogi har ko adi kene ƴetta golle laamu ngoyerte ɓe gatti noon o wi won ɗum rende public won tan haɓru ɗum ɓesgol likay ko hunde hande kono noon warti ko yuwiti eɗen noon golle ganda kay on ngal ɗon tabal ngal ganda waɗama e ko yuwiti e on ɗon fannu ko noon kadi holliti wonande ɓen ɓe ganda kay ina teska wonande kay no dañiri jawɗele mumen ɗe ene wayno hunde ndete labani ɓenne kadi kuugal ene foti fawede e dow mabɓe hono no waɗiri e gardidi e natal muɗum jeyne ganda kay kañum woni jeyne wiyetede point acti kono noon kam musimen jeynenkoɓe ɓe duttinima Mamadou Malick Mbaye mo ganda kay heeɓi weɗitare muɗum ɓe mbi ko liberté provisoire woni kay ko heeɓi omo ganda kañum woni Mamadou Malick Mbaye caggal nde o dumbano e suudu dumbirdu ko ene ɓuura hitande hono no waɗiri e gardidi natal muɗum jeyde Vox Populi kañum arti koye on ɗon déclaration de patrimoine toon to OFNAC ɓe mbitande ko OFNAC fuɗɗima kay yaltinde doggol provisoire ngol ɓe ganda kay kañum min goni les défaillants no ɓe guinniri ɗum ɓe mbitande ko ene tolni noon e ujunere e temedde tati e nogas e jeetati kañumen kay goni ko wala rende public honno waɗiri e gardidi inatal muɗum kam musimen e jeynekoɓe ɓe golli noon ɗum kay ngol ɗon doggol noon ko ngol doggol provisoire ɓe gattini kadi omo ganda kañum woni Ousmane Diagne mo ganda kay joƴƴinama e golle muɗum toon to conseil constitutionnel mo ganda noon o hulliti kay wonande ma o ɗofto ɗen ɗon kuule kono noon kadi enen ɗon dosɗe ɗe leydi e ndiyete ɗum woni ko tawate e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetede e jayde Vox Populi ƴeewoyen jayde quotidien le quotidien kam musimen jeynekoɓe ɓe gattande koye déclaration de patrimoine ɓe mbitande ko OFNAC waɗi compte muɗum ɓe gatti noon e ɓen ɗon ɓe ganda kay kañum woni ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeenayyi e joyo ɓe ganda kay kañumen goni ɗumen mbi ko ene tolni noon ko e nder ujunnaje tati e nogas e tato kañumen kay goni ko hollita hono wiiri kam musimen jeydiyankoɓe jeyde rutinima omo ganda kañum woni Ousmane Diagne mo ganda kay joɗima e golle muɗum noon o waɗi ko tan ko toon to conseil constitutionnel hono no wiiri kam musimen jeydiyankoɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum woni komin kemno rubinodade ko sifa e kele gadane yoga e jeydiyeji leydi Sénégal adi meɗen e rubindo jeydiyeji wonata ko janggo soko weeli geno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e ribinade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjide wadde abonné commenté kam e partage Allah jarama on jarama.